on calminama bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV on calminama no feewi en calmini dendagal bandiraɓe yeeɓoɓe en e ngaɗo sanga en jetti jomiraɗo no feewi ko kanko woni bawɗo baɗowo kanko woni joguiɗo dokkowo newiɗo newnowo kala ko woodi en juuli koddanna baɓe Badji Abdoulaye Aminata kanko woni koddo ɓurɗo ɓurnaɗo windere caggal ɗum jetten nene e baba wonɓe sababu wodede en e o duniya en jettiɓe no feewi en ñaguima gueno moƴƴo o yo junno gurdam ɓen jinnaɓe heddiɓe o yaafo jinnaɓe ruttiɓe e joomum en e ɗum noon eɗen du'ono ɓen ɓe jinnaɓe mumen dutti yo gueno moƴƴe mabɓe toon nde tawno ko noon woni aduna e ɗum noon on calminama yeeɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV no Pulaar heewide ni aadi bil aadi saladade ɓuuri firtude aadi ɗum noon en gaari huɓnude aadi mo gadodirnoɗen e bandiraɓe kala e saaha arde ɗo e Pinal TV waɗandeɓe yewtere men wiyetede fayande e fayande noon kala e saaha eɗen keewi bismade e goto e gendiyankoɓe leñol ngol e bandiraɗo debbo walla ni bandiraɗo gorko hande noon eɗen jaada e bandi men gorko e ceerno Tidiane Wane ma o ar o salmina yeeɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV e ɗum noon bisimilla moon ina ɗowan on yewtere nde miñiraguel moon bandiraguel moon Dewel Diallo Maymoun Oumar debbo mo heelanŋe ɗum noon bisimilla moon e yewtere men wiyetede fayande e ceerno Tidiane Wane nde calminta bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV. alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala almabuuthi rahmatan lil alamin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. bandiraɓe min calmini on kala to mbawɗon wonde wonirde min mbi on assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. salminandu ndu julɗo salminirta julɗo bandum min calminiri on ndun ɗon salminandu wiide on jaam Allah e kisal muɗum e yurmede muɗum e barkeji muɗum yo won e on kala to mbawɗon wonde e wonirde. eɗen gardine calminali he noon e bandiraɓe men heɓanɓe en ngoɗo miijo moƴƴo so rendinde juuɗe muɗum en e bawɗe muɗum en e hunde e ngaalu mum en ha mbawa waɗande en ngoɗo ayawa enenne kadi ngo eɗen mbawa yadirde e yonto men nde wonno en jii e yonto men he kala e leƴƴi ko ganduɗen e leƴƴi ko heewi ko ganduɗen e leƴƴi kañumen ne kadi ene jogui hono ɗeɗo gueɗe walla ene jiiɗi hono ɗeɗo gueɗe hakkude joguiɓe hen e yiɗɓe hen e wonɓe e fewjande ɗum enenne kadi bandiraɓe men miijaniɓe e ngoɗo miijo ha pewji feere muɗum mbawi heɓande en en calminiɓe ewa ko noonne kadi dendagal liggotoɓe e Ayaw Pinal TV en calmini ɗum guila e hooreɓe ardiɓe ewa jaafoɗon en ganda en gona anduɓeɓe tigui tigui kono noon en calminiɓe e kuuɓal mo kala eɗen jiiɗa haalde inde muɗum e yettode muɗum kono noon ɗon o eɗen dardi bandiraɓe gantu guila e hooreɓe ardiɓe ha e heɗɓe yuɓɓingol golle ɗe ha e an hoore maɗa bandiraɗo debbo Maymouna Oumar Diallo a salminama ko noon ni kadi heɗɓe kaɓirɗe he en calminiɓe ewa inchallahu ko notade noddandu bandiraɓe meɗen ewa yidde wallodirde e golle gonaɗe e muɗum ɗe ɗum woni ko fati e ayawa ngo inchallah min gari notade noddandu ndu minenne kadi komin jogui ko Allah hokki amin hunde e gandal walla e faamu walla komin paami hen min jewtan ɗum bandiraɓe inchallah tigui a jarama no feewi Seydi Wane e ɗum noon bandiraɓe kala calmitimama kadi minne mi salmitimama lawol gongol a jarama no feewi e kadi ɓe mbima bisimilla ma nde yewtere men fayande e eɗen gandi ceerno Tidiane Wane ko koɗo e yewtere men fayande walla ko koɗo e Pinal TV kono kam o wona koɗo e leñol ngol e ɗum noon ceerno Tidiane Wane e so tawi wiyama holi gonɗo ceerno Tidiane Wane e holko jabotoɗa bandiraɓe saabu eɓe jiiɗi andude holi gonɗo ceerno Tidiane Wane holto jeeya e guure men leyɗele e ko nandi hen. bisimillah wa min ko Tidiane Yahya Oumar Wane mbiyetemi ko ɗo e leydi Mali he jeeyami to région Kay e diwan Diombuko wuro amen ene wiye Batama ewa ko toon to Batama to jibinami toon jiimi aduna ewa kadi gurmi e sere jinnaɓam less jinnaɓam e mawniraɓam e koreji am e seeremɓe am ewa ɓe mbaɗi foddeji mabɓe ko
fodde hakkunde jinnaɗo e ɓiɗɗo jangguinde e nehde ewa ha e duuɓi cakkitiɗi ɗi hitande 2013 e ɗin ɗon sangaji ewa mbawmi arde ɗo e lamorgo Mali he mun ɗo ɗo Bamako ɗo eyo inchallah tigi jarama no feewi ɗum noon en gandi holi gonɗo ceerno Tidiane Wane e wadde wurde bandiraɓe eɗen gandi o limti hen ko heewi o limti hen sernaɓe makko eɗen gandi kanko ceerno Tidiane Wane ko ceernajo Al-Qur'anil Karim kadi jangguinowo saabu sernaɓe ina keewi sifaji ne wawima o aranoy en hen kono kanko ko ceerno gandiraɗo jangguinde ɗum noon ceerno Tidiane Wane eɗen gandi a janggui Al-Qur'an beele ceerno Tidiane Wane ina janggui Pulaar ewa alhamdulillah ewa haqiqa min kam ko jangde ko ɓurmi wadde jangde am koko fati jangde diine noon so wiyama jangde diine hoore muɗum taw ko Al-Qur'an caggal muɗum ko heddi e gande keddiɗe ɗe ɗum ɗonne kadi jokko hen no gandirɗen enen kam guila e ganni ko tawruɗen babiraɓe men e mamiraɓe men ko so ɓiɗɗo jibinama tan holle diina lawol noon ngol hollirte diine ko waɗede e duɗal Al-Qur'an jangguine hen Al-Qur'an ko noonne kadi ha jangguine hen sariyaji diine ko fati noon e jangde Pulaar ɗum won ko mbaɗmi hen kono noon mi woɗɗinoyaki so Allah mi woɗɗinoyaki won ko mbaɗmi hen mi jangi hen kay fodde kay ko mbeɗa wawa jangguirde binɗol e binɗol Pulaar kam ala ko wilorto kam hen ala ko weñorto kam hen ko noonne kadi mbiɗa wawi windude ɗum mbiɗa wawi windirde ɗum ni kadi kala ko jiɗmi hen kala ko kajami hen kono noon mi wona goɗɗinoyiɗo hen kay ha janggumi hen tarihaji walla cosanuji walla ko wiyete histoire uji eyi mi woɗɗinoyaki ha toon o kono noon kay mbiɗa janggi hen fodde ko mbiɗa humtira haajam jaafoɗa e calminali he ha joni eɗen duttito e salminde dendagal hohoɓe men ko fati e diine e aadaji ewa e jejjitta salminde ɓen wonɓe gila e wonɓe ɗo e wuuro he ha e wonɓe to guure meɗen dow e dendagal to bandiraɓe men hohoɓe diine e aadaji noon so en mbi aadaji ko aadaji moƴƴinde wonno en jii e oɗo saaha joni eɗen keeɓi caɗele e ngol ɗo konngol wiide yimɓe daraniɓe en walla heedanɓe en to banggue aadaji en jii ɗum nana jogoyi jibde haqqillaji yonto o mataw yimɓe mbaɗi woni aada ko hunde nde ganduɗa ene hecci diina ɗon o noon sa yi mbiɗa profita mbiɗa ara hen wata mi yejjitoyde ɗum walla ewa wata ɗum majjude e yewtere he e ɗo mbiɗa profitan mi haala aada e diine aada diina salata ko aada madama aada o wona aada bonɗo o wona aada londiɗo diine joni noon yimɓe kadi sattikintoɓe e wiide aadaji walla fina tawaji ewa aadaji e pina tawaji haɓota ko diine kala ko haaɓi hen diine a tawan wona gonga walla moƴƴani e ɗum waɗi so en mbi aadaji en mbiyan aadaji moƴƴi sana ɗum enen tawri jinnaɓe men e mamiraɓe men aadaji moƴƴi aadaji lobbi guila aadaji ɗi ganduɗa ene neha neɗɗo ene hokka ɗum haqqille no wondiri e bandum en ene ferta haqqille muɗum no wawata wurdude e oɗo aduna kono noon e oɗo saaha joni en jii konngol ngol ene ɗeɓa addude caɗele e surtout to banggue leƴƴi goɗɗi en kalata hen inde kam leñol kono noon yaade ha ene wiya wonde hankanti aada ko kañum hecci diine walla diine ala boom ko aada tan woodi e wonde ɗiɗo diinaji ko en funtaɓe hen ko en janfaɓe hen ɗum ɗon eɗen jiiɗi famminde bandiraɓe ɗum wona gonga aada heccani diine yimɓe gati ɗo oɗo e aduna ko batte diine o ko ha golla diine o ha gollana Allah subhanahu wa ta'ala diine o no Allah yiɗiri ni joni noon kala ko aada kala ko tawti hen e diine o e aadaji madame wona aadaji bonɗi ɗin ɗon kam enen eɗen gondi hen eɗen jaadi hen alhamdulillah enen ko emin wonko joguiɗen aadaji men e fina tawaji men ko eɗen pañƴoro ko eɗen parnoro gam famde en ɗum haɓota ko diine walla luttodirani e diine naam ɗum ko ha joni ko calminade kadi eɗen calmina ceerno men musidɗo men e mo gollitten mo gonduɗen ɗo gonɗo sababu men kadi garal men ɗo biyeteɗo ceerno Adama Aw
onne kadi en calminimo gila ɗo ha to leegal meɗen e misa bugu ko noonne kadi calminiten dendagal bandiraɓe men e musidɓe men ɓe gonduɗen toon e ko noonne kadi en jejjitta salminde ceerno Alpha Diallo ewa onne ko musidɗo ko on woni sababu tinde en aya o ewa Pinal TV ko noonne kadi musidɗo men Oumar Sow e dendagal bandiraɓe men musidɓe men wonɓe ɗo en calmini eɗen jiiɗi jurnade calminade he kono noon wata ɗum ewa wata judde ɗum noon a jarama no fewi kamɓe kala ɓe calmitimama e kadi ɓe beltanimama no fewi kadi en paami tigui rigui to garɗa e diina e aada eɗen gandi ɗon o ko ɗum yewtere no wuruno so tawi en mbi yen gar hen tan yama ɗum nawata yewtere men ndeɗo e ɗum noon hawnaki saahaji goɗɗi so Allah jaaɓi ma en garoy e yewtere tawa woni titode yewtere nde ko diina e aada inchallah so gueɗal haaji ɗum ɗon kay mbiɗa yiiɗi tan kay tawa ko yewtere tan joɗonɗen ɗum yewtere heerine taw ko ɗum tan woni kon jewteten hen inchallah so gurdam waɗi e ɗum noon a jarama no fewi wadde en gandi ceerno Tidiane Wane e janggui Pulaar ko heewani e jannguɓe alqouranil karim walla ni ko heewani e jannguɓe ɗemɗe goɗɗe e janngude ɗemgal gongal ha yetto hen woni nokku ruttito ene jangga Pulaar wona ko weeɓi e ɗum noon a jarama no fewi e tinnare ma eɗen gandi yewtere men fayande kala e saaha ina adda e mbadiji kewɗi saabu so wiyama fayande ko kala ko beeleɗa walla kala ko jiɗɗa ko ɗum cagguinta wadde noon hande jiɗɗen addude ko yewtere men ko fewti e almudagal e joni noon e ceerno men ceerno Tidiane Wane maw aran en hen e gueɗe e almudagal holno sifori hol caɗele gonɗe hen hol nafoje gonɗe hen e ko nandi e mum e ɗum noon ceerno Alpha e jaafoɗa ceerno Tidiane Wane holko woni almudagal? Naam, almudagal so en mbi almudagal elle en kaali konngol Pulaar konngol gandal gongol e ɗemgal Pulaar almudagal noon ko mbadiji waɗi ko golle waɗi ko alhaaliji waɗi ko so neɗɗo yirama ɗin ɗon mbadiji e ɗin ɗon alhaaliji e ɗin ɗon sifaji wiye ko almudagal noon so wiyama tan almudagal noddi jangde noddi needi almudagal firi tan ko jangde e needi kala ne neɗɗo wiya kaari ko almuɗo haqqillaji ɓuranta yawde huccande wonde kanko ko janggo kala noon ko wawi jangude kala ko janggoto ko no wawi siforade so alquran so Pulaar so goɗɗum ewa sona tan so en mbahliti konngol ngol en kaali ɗum e ɗemɗe goɗɗe kono kam e Pulaar so wiyama almudo tan firti ko janggowo jangde noon yata gaga needi jangde e needi ko ɗum hunde nde ganduɗa ko way tan kono funeɓe ni so wiyama almudo tan famete ko janggowo famete kadi e nder dumunno mo woni jangude o kadi e ko neheteɗo hen iyo ɗum wawa sertude jangde kañum e needi wawa sertude wadde almudagal so en mbi almudagal mbiɗen ko jangde kañum e needi noon kañumne kadi ko ɗum hunde yajji jangde joni ene anda ko janginede binɗol ewa janginede saria walla janginede hunde yoga e toɓɓene toon ɗum woni jangde kono noon so yama needi ko ɗum hunde yajji needi ko ewa uddidde haqqille jomum beele jomum anda no wawata wondirde e bandiraɓe hankanti needi ko hunde yajje tan e ɗum ɗonne kadi so en mbi en jutno hen tan ewa so en mbi goɗɗino hen tan juutan needi kam ko hunde nde ganduɗa kala jikku moƴƴo mo bani aada ene hatojina e gurdam muɗum ewa e nana e nder needi so yama kaari ko joom needi walla ko neetiɗo a tawan kala ko hatojinteno e jikku moƴƴo nana e makko gila e banggue muñal muɗum ha e neware muɗum ha e yankinare muɗum ha e fofo muɗum tan kala jikku moƴƴo nana naati e nder konngol wiide needi nden noon almuɗo ko jangguine kadi nehe jangguine heɓa gandal anda no wawata wurirde oɗo aduna anda kadi ko addi ɗum e oɗo aduna jangde noon ko foof
kala jangde neɗɗo wawi jangude so yiilima hen ko ene nafa ɗum to banggue aduna mum e to banggue diine muɗum dañan hen sona rangan so yiilaki ewa ɗum woni to banggue jangde to banggue needini kadi ewa so yama needi tan hankkandi ko beele jomum loowe jikkuji moƴƴi ewa ekkine jikkuji moƴƴi ekkine jikku muñal ekkine jikku neware ekkine jikku karaysiragal ekkine jikkuji hankkandi kala ko woni jikku moƴƴo jomum ekkine ɗum ko ɗum woni needi wadde enen ko ɗum ɗo woni ko pamɗen ko woni almudagal ko jang e needi naam e ɗum noon a jarama no feewi wadde en paami tigui rigui holko woni almudo e kadi en gandi almudo e fawaki tan e janggo bindi almudo no wona e almudo taw won gueɗal gongal ngal o ekkoto kono way foof kam ko ɗum jangde so tawi ko jangde bindi walla tawi ko jangde karallagal gongal walla e jangde gueɗe goɗɗe foof koye almudagal ngal jeeya e kono beele aɗa wawi artande en seeɗa tan e helmere almudagal nde e almudagal beele ko enen tan mbiyata almudo walla beele almudo o ko ɗum pular tigui rigui celluɗo walla hol kadi helmere nde to nde iwi so tawi wonko mbawɗa sifanade en aɗa andi to fuɗɗoɗa haaltoɓe haalino wonde mi woɗɗinoyaki to banggal guendiyankagal to ko janggumi ko affaire pular ko fodde ko miɗa yiira binɗon kono noon almudagal kam enen ko pamɗen hen konngol pular enen ko ɗum woni ko pamɗen hen nde wonno ewa so Allah en meeɗa ƴellitade e wiide konngol jiggal ngol ala ɗo meɗen ƴellitade wonde konngol jiggal ngol joni noon so tawi woni ko konngol jiggal ngol ewa bisimilla maɗa an hoore maɗa wawi arande en hen e ɗum noon ene kam jawɗen konngol ngol ko konngol pular eyo eyyi min kam komi namniɗo saabu ala ko gandumi e minne eyyi ɗum noon almudagal kam eɗen nana ɗum tigui rigui eyyi kono tigui rigui kay asli o kay ko ɗo almudagal immi eɗen poti andude holko saabi ha wiya almudo ma mbaɗa hen wittode so Allah jaaɓi jiiloy ɗum noon jarama no feewi inchallah e wadde so tawi en gandi almudo ko janggowo wadde holno almudo foti siforade ɗaccakke gabbitina ɗo papier ɗi seeɗa naam almudo no foti siforade ko adi foof almudo so wiyama almudo kanko kadi o jogui ko mo halfina mo waɗa e less jimadi muɗum ɗum woni jangguinowo mo o sen mbi almudo tan firti ceerno non toon almudo wawata wiyede almudo so tawi omo jogui ceerno e madama kanko almudo omo jogui ceerno omo jogui mo halfina omo jogui mo waɗa e less jimadi muɗum ko adi foof ko ɓuuri himmude e sifaji makko ko moƴƴina gondigal hakkude makko emo halfina o emo waɗa e less jimadi muɗum o ɗo en wawi wiyede ewa almudagal ɗo fuɗɗortoɗo on ɗon saaha gila ɗo neɗɗo woni suka ne yaare duuɓi 5 6 7 holko andinta jomum moƴƴinde gondigal walla ko nande hono muɗum e ɗon on mbiyeten wona on ɗon kaldeten ɗo o ɗo e so en mbi almudo yo moƴƴin gondigal hakkude muɗum e ceerno muɗum ko almudo ƴoccuɗo o walla kellifaɗo o ko ɓuuri himmude e sifaji makko tawe omo moƴƴini gondigal hakkude makko e ceerno makko omo moƴƴini kadi gondigal hakkude makko e ɓiɓɓe rendo makko ɓe o janggitta walla e ɓe o woni ɓe o hoddi caggal ɗum ne kadi o jogo tinnare nde wonno almudo ene jogui ko dartata ene jogui ko yiiloto so wiyama almudo yiiloto ko gandal yiiloto ko needi yiiloto ko barke mo ene yiilo ɗeɗo gueɗe tati noon gandal needi barke yata ga tinnare ma jomum tinno ɗeɗo gueɗe kala hen gotel koma tinnane gandal ko ma neɗɗo tinnano ɗum ko noonne kadi needi ko noonne kadi ewa ha joni ɗeɗo gueɗe tati kay yahata ga needi yahata ga tinnare iyo yahata ga tinnare o wona tinniɗo o tinnano ko dartata ko o wadda hen muñal ewa o wadda hen kadi yankinare o wadda hen needi e yankinare needi ndi noon kam ko ceerno o tigui foti wallude almudo o ko fati e banggue needi ndi ceerno o noon ko kañum e jinnaɗo o ko ɓeɗo dokkodirta juuɗe
ɓeɗo ballodirta neha suka nde wonno nden enen kewi nande mawɓe men enen mbiya suka nehete ko e nokkuji tati nehe nder galle nehe laawol nehe kadi to janggoyta to ewa tawde ko noon ewa sifaji almudo yo won moƴƴuɗo gondigal hakkude muɗum e ceerno wona tinniɗo wona muñowo ewa nde wonno neɗɗo so alda e muñal tan hay hunde ala ko wattinto e gueɗe muɗum wona muñowo wona kadi joom needi o wona kadi jankiniɗo e nde wonno neɗɗo so ne darta gandal alay saago yankino alay saago yankino sa yankinaki ewa heɓgol gandal wonata hunde weɓde tigi ɗum noon a jarama no feewi e kadi en paami tigi rigui holno almudo foti siforade e ɗum noon a jarama no feewi eɗen garta e namdal men gongal holi fotde wonde hakkude almudo e ceerno mum naam ɗo o elle tan ene ɗeɓi nadde e haala min gardika ka e moƴƴude gondigal ngal e moƴƴinde gondigal hakkude muɗum e ceerno elle tan e ɗo en ɗeɓi ɗum ɗon ene jeeya hen fodde hakkude almudo e ceerno muɗum e ko yo almudo o moƴƴin gondigal hakkude makko e ceerno makko go o ɗiɗi kadi e o wona liggantoɗo ceerno makko o wona liggantoɗo ceerno makko ɗum ɗon ko hen jeeya aɗa andi satuji yimɓe ene keeɓa caɗele ko fati e affaire rewde e laaɓi almudagal he so neɗɗo nawi ɓiyum hokkoyi ceerno yo ceerno janggin ɓiɗɗo taw noon kanko fandaren makko e hokkudemo ɓiɗɗo ceerno ko yo janginmo tan wata gollin wata ɗumɗin suka o so mawni joni o ɓamtan hoore lawol de o ɓamtan janggude meccal no janggiri meccal e liggey e ɗum waɗi so tawi woni kanko jinnaɗo mum almudo o hokki ceerno o gayni kadi o yeccitaki e o yeccitaki kay o yurnitaki ceerno on kadi taw ene haaɗi e fodde muɗum taw ceerno ne haaɗi e fodde muɗum ɗum woni jangguinde almudo o e nehde ɗum e ligginde ɗum beele kadi wawra hen liggey beele kadi wawra hen liggey nde wonno aduna gueɗe muɗum haɗani tan e jangde wona ya janggo tan sa janggi a gayni tan a haaɗi ɗon ala sa janggi a gasni a tawan kadi aɗa hatojini kadi e tawa aɗa wawi meccal liggoɗa keeɓa no gurduɗa e doole ma tawa a faaki hay goto a yowitaki hay goto tawa kadi a ɗaminaki hay goto e kono noon so almudo waɗama no lamɗo ni e wiyama kañum ko yo janggu tan ko ɗum tan woni ko himmi ko yo janggu tan haala ɗon ekkinaka liggey ewa so mawni so wonoyi wontoyi naalanke walla wontoyi bambaɗo ene ñagode kam ewa e hawnaki nde wonno wowino doole muɗum nde fonno ekkinade liggey nde walla nde fonno ekkinade meccal nde on ɗon saaha wiyano ko lamɗo yo nde wonno e jii yeruji muɗum ha heewi e jii yeruji muɗum ha heewi nden noon fodde hakkude almudo e ceerno yo ceerno laaɓan almudo o reedi to banggue jangguindemo e nehdemo kono noon almudo one kadi wata wowo doole muɗum yo laaɓ ceerno o reedu to banggue newanade ɗum e nehanade ɗum kadi e ligganade ɗum liggiyaji ɗi diwtani aada liggiyaji ɗi diwtani aada yo naam tigui a jarama no feewi e ɗum noon en paami tigui rigui e to banggue almudo waɗede lamɗo ɗo ɗon ma mbaɗa yen ɗum yewtere e nodden jinnaɓeɓe kadi tawa ceerno goto ne jooɗi min kam mi ñawata mi jooɗo tan inchallah joni noon so tawi en duttitima seeɗa eto mbiɗa ne almudo waɗe hono no lamɗo ni beele ɗon saɗede nde woni koye ceerno o walla ala koye almudo o walla ala koye jinnaɓe mum almudo o holto saɗede nde heewi heɓade bo caɗele mum sababu mum ene wawi wonde rafi pamodiral woni tawe kam ko jinnaɗo mum almudo o tawe kam ko andira noon walla o wowira noon ko wayno wurɓe guure mawɗe ene yiiya janggoyoɓe école aji ɓen no mbayi waɗede lamɓe so pini lootere ha laaɓa o poppe nebameje ɓorne comci mum en mbaɗe auto ji duuse ha damal ɗo janggata ɗo mbiye bisimilla so naati kadi jooɗo e banguji ewa mbaɗandani kuccita e kay ene jangga e so ceerno haali so beelama keɗo so beelama mbasa heɗade e jafo ɗum wona sabidde wona bonnidde jangde nde ewa ko yidde mandinde ewa so jomum famiri wonde kala sifa jangde ko noon sifori
no jangdeji école aji cifori ni kala jangde ko noon sifori ewa tan tawan joomum koye jumre woni sabu gonkaji ngalda alhaaliji ngalda jangdeji école e jangdeji duɗe wona gotum enen duɗe men ganduɗen almudu ko so ari ko adi fof ato nehire taw ko jooɗade e leydi e minen fof ɗo min de minen gonga ni min jangi koye juuɗe jinnaɓe amin alhamdulillah janggami koye juuɗe jinnaɗam jibinɗomi ene omo woni toon e miñi miijiraɗa makko ɓe o jiiɗi yumma e baaba ewa koye less mabɓe min jangi ha alhamdulillah Allah newnana amin komin dañi hen ko e kono noon minen fof e janggude e less jinnaɓe amin ko ɗum woni komin kolla o ɓarfinade leydi o woni suka ɗo kay ha anda taw kañum ɗum ɗo fof jeeya koye nede fittanu muɗum nde wonno ɓuuri himmude ko fittandu ɗo elte taw ko eltude fittandu jomum ewa caggal ɗum ewa so yeehi ha jomum ƴoccoyi seeɗa ewa watta wirtude daage en jooɗo hen e ɗen gueɗe kala kam liggey goɗɗo e galle a tawan jomum ene holle guila e ndemaji muɗum ha e heesoygol huuɗo muɗumen ha e tenoygol muɗumen kala tan kay si golle gonɗe e galle a tawan jomum ene holle ewa jomum waɗetake no lamɗo ni walla no goɗɗum ni eyo il faut jomum kay holle wonde bani aade il faut ekkine golline ha wawa gollude ko ene jogori naftude hoore muɗum donc gonga e saabu wona tan janngude nde tan e windude nde so neɗɗo janngui windi gaynine e ko ma jogo gollal ngal wuuri e mum a haalen ɗum nane sikki ala hen eyyi ɗum noon joni garteten koye jinnaɓe so tawi neɗɗo jaggui junngo ɓiyum waɗi ɗum e alluwal holi gueɗe ɗe o foti waɗande suka o woni on almudo hol fodde nde o jogui hakkude makko e ɓiyi ko almudo o ko ɓuuri himmude e foddeji ɗi kam Allah newnanimo so wakkilade e yonede kay jaggude junngo suka o nawa ɗum to ceerno o hokka ɗum ceerno janggina neha ko ɗum ɗon fof woni ko ɓuuri himmude e foddeji he ko heddi e foddeji ɗi ewo wona o hokki ceerno o tan kankone kadi o serti hen ha laaɓi o soodima hen juuɗe makko ha laaɓi ala wona noon foti yarude so nawani ceerno ɓii ko yo jangginan ɗum yo jangginan mo nehanam ewa ene hani kay tawa kumpa ala hakkude makko e ceerno o ene hani tawa kanko e ceerno o eɓe kumputodiri ceerno o ene humpitima omo humpiti ɗum ewa kankone kadi omo jogui darde e jangde suka o kañum e needi muɗum nde wonno suka so nawama janggoyde wona tan woni heddima toon tan daña a tawan satuje ene arta galle walla so wuro e wuro a tawan sahaji hay so aaji juulɗeɗe ne yaaha juultoyde walla ne yaaha salminoyde koreji e bandiraɓe e sahaji ɗi suka o yahata toon ɗi omo foti wattande suka o hakkille omo foti wattande suka o hakkille o ayna suka o holko suka o artide beele wonko suka o ɓeyditori e jikkuji ɗi iwdano galle walla ala ko ɓeyditori beele ko jikkuji moƴƴi walla ko jikkuji ɗi pewani o ayna suka o kala ko wawi teskade hen so teski hen koko ene moƴƴi ko ganduɗa ene ɓuɓna ɓerde alhamdulillahi ha joni o jokkodira e ceerno o haalana ɗum o holla ɗum weltare makko so Allah ne wawnimo weltinde ceerno kadi o weltina ɗum o andina ɗum kay no ɗum wone yarude ni ewa ene moƴƴi ene feewi so tawi kadi ko goɗɗum o yi hen ko ene hulɓinamo ha joni o hollita ceerno o ceerno min de kam suka o mi tinirimo ɗum mi yirimo ɗum so wona hunde fewde o haalan ceerno o haalaɓa ceerno o ko kañum woni docteur on saaha ko kañum kadi daroto e safrude caɗele ɗe o yi e neediji suka o ewo wona tan wonde kanko kam so hokki ceerno o tan kanko dongal fawtimomo hankkandi ala kanko e hoore makko kay omo foti wattande suka o hakkille omo foti wattude hakkille makko kadi e gonka suka o no woniri toon ewa so won caɗele ɗe suka o wondi ko wonko mankira ko ene ɓornateri comci walla paɗe walla ene hatojini e wallitede ko ene ñaami e ko ene ñaama ko ene ganni nde lacciri jorni mugu ko nande hon ɗen ɗon gueɗe o toppitoro ɗum suka o beele suka o anda kañumi kadi ene jokki jinnaɗo wona wonde tan hokkama ceerno han gandi gueɗe muɗum fof ko e ceerno e anda kay jeeke kañumi kadi ene jogui jinnaɗo mum kadi ene watte muɗum hakkille so wona ɗum tan so suka o mawniroyi noon kanko o hokki suka o ceerno tan o gayno itti hen juuɗe makko ha laaɓi
so suko mawniri noon tan ɓooyan namnade kañum kam beele kañum so ɓooyida yejjitan yejjitan jinnaɗo walla kañum kam e si jinnaɗo mum ene yinno ɗum bon ewa taw noon jinnaɗo ala ko yarno hen sana tan kam wakkilade kadi e yonede ceerno kono noon jinnaɗo fof e wakkilade e yonede ceerno yo taw kay ewa ballal makko ene e jangde suko o e needima ɗum tan wattan ɗum hakkille kadi omo wallita ɗum e gueɗe ɗe ganduɗa so suko heeɓi ɗum tan ne welto satuji so suko heeɓi comcol kesol ngol alano ene welto hen walla so dañi paɗe ene welto hen walla so dañi ko ene ñaami ene welto hen so ɗum noon iwri koye jinnaɗo ene ɓeydo kadi tiɗnude billi poɗɗi wonde hakkude ɓiɗɗo e jinnaɗo ɗi eyyo tigi e ɗum noon a jarama no feewi e wadde en gandi tigi hol fodde e wonde hakkude neɗɗo walla jinnaɗo e almudo woni ɓiyum o waɗi e alluwal wona tan o rokki ceerno tan o rungto e kono sahaji eɗen jiiya jangguinoɓe jogoɗen caɗele wayno neɗɗo itta ɓiyum ta rokkuma gasi ko ɗon haddata hen a ñamminta a yarnata e ko nandi hen saaji kadi ni so tawi a wi aɗa gollina almudo ɗum woni nane ko puɗɗinomi jalde seeɗa nde kalta mbiɗa so tawi jomum waɗama no lamɗo ni so ɓooyi so renaki dañan gollal ngal yiiluyi joni so tawi an a itti ɓiya a rokki ɗum ceerno yo janggin eɗen gandi hunde foof ɓurtidde ko jangginde so tawi jangginowo kam no famɗi martaba kono jangginde wona hunde weɓde joni an a itti ɓiya rokki on jangginowo te wona aɗa yoɓa jangginowo o lewru joni noon an jogoɗa miijo wonde ɓiya o foti tan ko jooɗade kanko ko yo reen jangde nde tan te an ala ko joganiɗama wajibu o yahan ko foti wadde ko o waɗanan ɗum ceerno makko kala ko foti wadde nder galle ceerno makko o waɗan ɗum so tawi kadi en duttitima seeɗa to banggue yoɓanoɓe ɓiɓɓe mumen yo janggu hayso tawi en galana ɗum humpito no feewi wona tan batta itti jobda yooɓi janguinowo o tan hay kuɗel wata ɓiya ɓamto e galle ɗum kam kandi wona miijo moƴƴo ko gonga ni so tawi neɗɗo hokkama ɓiɗɗo ya janggin aɗa yooɓe aɗa foti jaggirde ɗum no poɗɗa jaggirde ɗum ni kono kadi wata wi tan an jinnaɗo haade aɗa yooɓa tan jomum foti tan ko jooɗade wasa gollude holko ɓeydata hen ɗon o ko joni ko jumre ɗon o ko jumre nde ganduɗa yimɓe cuwa finan ɗum wattan ɗum hakkillaji taw hayso mbiyata foof kay eɗen gandi kay ene woodi e woɓɓe ɓe ganduɗa ene mbaɗi sukaɓe mum en e hono ɗin ɗon nokkuji ɗi ganduɗa a waɗan hen ɓiye ewa taw wonko kalduɗa e joom nokku o walla e janguinowo o kala lewru omo rokka kala lewru omo rokka walla no mbiyen no heewi wiide ni kala lewru omo yooɓa kono noon kam jangde wona hunde ganduɗa neɗɗo wawi yoɓande ɗum jangde wona hunde ganduɗa neɗɗo ene wawi yoɓande ɗum hay ko wona alquran noon saka jangde alquran so en mbi en natoy toon tan ene gasa bandiraɓe paamira ɗum mataw ɗum ko batte koye ɗum gonɗen kono noon ɗum kaldeten ɗum ko Allah kaldeten wonde jangde alquran walla janggingol alquran neɗɗo wawa yoɓde ɗum wawa yoɓande ɗum kono noon tawde maslahaji aduna ene goodi maslahaji aduna ene goodi min komi jannguɗo alquran mbiɗa wawi jangginde ɗum miɗa yiɗi yarude kadi jangginde ɗum kono noon mi wawa yaadinde hen e gonkaji aduna ɗi no ciforini mi wawa yaadinde hen finde ñen fof dawa yaha jeere walla finde ñen fof dawa yaha e liggorgal gueɗe ɗiɗɗe mbawa yaadude kono noon mbiɗa yiɗi naftirde ɓiɓɓe julɓe ko janggumi ko ewa kalda e yiɗɓe jangguinanede ɓe ganduɗa kañum kadi ene mbawti walla ene caɓori ene mbawi oɗon mbawi famrude e hunde mbiɗa janggina mbiɗa jogonma ɓiye mi jangguinanma ɗum ewa kala lewru minne kadi aɗa waɗana kam tel aɗa hokka kam tel ɗum ɗo ko kaldi gal julɓe kala ko kaldi pamodiri e muɗum ewa wonti saria kala ko julɓe kaldi pamodiri e muɗum madame wona hunde luttodirde e saria wona hunde ganduɗa koye gofol Allah woni koɓe kaldi pamodiri e muɗum wonti saria e joni noon wona tan wonde batte on kaldi on pamodiri e dow hunde lewru foof walla hitande fof walla lebbitel fof omo rokka woni hankanti an kam elle a waɗi foddema ha laaɓi
ewa suko o e hoore muɗum elle kanko mbaɗɗamo ko hankanti elle mbaɗɗama koye galle laamorgo wonde kanko hankanti ko laamiɗo madama ko joɓanteɗo ɗum ɗon kala paamirɗo noon ewa juumi juumi nde wonno so wayi noon tan ko wiyete needi ko iwan hen hande en mbino jangde e needi ko ɗum hunde ganduɗa kañum jiidi yumma e baaba kañum yiƴƴi walla mbiya ko ɗum puneji wawata sertude kono noon so wayi e ndiɗo mbaadi tan batte min ceerno mo dokkumi ɓiyam o mo ɓiyam janggata e juuɗe mum o miɗen kaldi lewru fof omo hokka mbiɗa hokkamo tel wadde kanko komi joɓowom tawde komi joɓowom ɓiyam o eywa wata waɗa hay hunde wata hay addunoye ceerno ndiyam e loonde kanko ko lamɗo so wayi noon tan ewa andu kam so ɓiye jogui gandal so dañi gandal needi kam ko ma arsugue makko wona hen so woodi dañde gandal needi kam ko ma arsugue makko wona hen il faut yimɓe paama wonde jangde ewa ko kañum e needi yadata sa hokki ɓiye ceerno yo janggin wattanmo hen wonde yo ne mawɓe min ganni nden ndeysan kamɓe ko konngol needi ngol ni woni koɓe gardinanno e janggingol hen nda ɓiyam neni nehanam jangginanam nda ɓiyam neni nehanam jangginanam kala ko dañani kam yo dañ ñeedi ndi ɓe gayna ɓe tengtinira ɗum dani kala ko dañani yo dañ ñeedi ndi nde wonno gandal ko arsugue e gandal ko arsugue hay needi ko arsugue ɗe kono noon needi ko hunde ganduɗa sa tinnanima faggade ɗum tan a faggitto joni noon so neɗɗo yaari tan batte on ko famodire ceerno lewru fof ene rokka ɗum ewa ɓiɗɗo o hankkandi hay hunde wata ko memi hay hunde wata ko golli ewa walla wata o heɗono ceerno o walla ko nande hono ɗum ewa ɗum ɗon samminta ko saldu needi ndi e ɗum ɗon noon so iwi hen tan gandal ngal yeñata hay so woni dañde gandal gandal ngal yeñata ngal naftata ngal ayoto iyo e tigui ɗum noon a jarama no fewi fama moye heɓama hen tigui rigui so en garti to banggue ha joni almudo hol caɗele ɗe almudo jogui e nder rendo men e caɗele ɗe almudagal jogui walla ɗe almudo jogui e nder rendo meɗen ewa kañum de kam aɗa tawa caɗele ɗe almudo ɓuuri jogade e rendo meɗen ko wasde wattanede hakkille so woodi wasde wattanede hakkille to banggue koreji muɗum ɗum en jofinoma ɗum e haala meɗen nani iyo kala nde wayi noon a tawan almudo o dañat hen caɗele nde wonno almudo so ene hakkude almuɓe kañum almuɓe ɓe woni e hakkude mun ɓe tinni wonde kañum jinnaɓe mun walla koreji mum mbattanani ɗum hakkille sukaɓe taw garto yawademo ɓe wondi ɓe garto yawademo jaworomo ɗum wallahi ko gon so tini ɗum e hoore makko kanko hoore makko o yaworo hen hoore makko neɗɗo fotani yawade hoore muɗum neɗɗo wata mawnikino wata hawto wata fiito becco wata hollito kono wata yawa hoore muɗum neɗɗo fotani yawade hoore muɗum so tawi tan o tini wonde kanko koreji makko gaddimo ɗo e beddimomo ɗo guilañene gaddimo ɗo haaju muɗum gasi e makko kono noon heddiɓe omo yiya ene mbattana haqqillaji walla ɓen ene jiiya kañum ene mbattana haqqillaji kono kanko o monɗa omo wayi tan no ngeloba wonduba e côté ewa hay goto yiyata ene ara wiyomo jawwali walla holko mankuma walla ko nande hono ɗum ɓen jawotomo sukaɓe wondi ɓe jawotomo kanko hoore makko o yaworto hen hoore makko ewa so heddorima noon ceerno o hoore muɗum so ɓooyi ko noon jagguirtamo nde wonno neɗɗo kala no jagguira e kala no koreji mum jagguiri ɗum ewa ko noon heewi jagguirede ɗum ɗo ko hen walla ewa e rendo o hoore muɗum ko wayno kanko nokku mo woni o nokku mo woni o ewa ɗum ɓuraka wattanede hakkille jangde nde o janggata nde wona hunde ɓurde wattanede hakkille wona hunde teddinade walla wala hunde heptinade ewa kala guurɗo e hono ɗin ɗon nokkuji kadi e dañat hen caɗele no feewi dañat hen caɗele nde wonno jomum jatetake ewa toppittake hay so dañi caɗele boom yimɓe mbiyata ko ene handi hen yo Allah dandu en ewa ɗum foof ene waɗa e gam tan yimɓe wasde yonede ko jomum wone muɗum ko so tawi tan aɗa e nokku
ko gonɗa e muɗum ko an ko dillintoɗa e muɗum ko yimɓe jonaka ɗum andu kala ñande dañƴa hen caɗele yo Allah dandu ewa so renaki yimɓe mbiyata ko aɗa hani hen walla an hen toon eyyo ɗum ɗo ko hen ewa ko ɓuuri laftude hen kadi enen kam e leyɗele men ɗeɗo nde wonno ewa laamuji tan ɗi ganduɗa ewa mahake e islam walla ɗi ganduɗa tiiɗani e islam ko ɗin woni ko jimte meɗen ewa ko fati hono ɗiɗo jangdeji kam ewa pamin tan kam forcé wondane caɗele tan forcé wondane caɗele nde wonno kamɓe ni kala koɓe tini hen e caɗele so sago mabɓe ko yo mawnu soɓe mbawi ɓeydidde hen ɓe ɓeydite hen illa man rahimallah so wona tan kam mo Allah lowi e muɗum moƴƴere ewa enen kay jangdeji men ɗi so en keeɓi hen caɗele tan ko enen tan kam ewa daroto ñawdanen koye men sona ɗum kam ɗen gandi leyɗele men ɗe ewa ɓe kilnaki ɗeɗo gueɗe eyo ɗum ɗo ko hen jeeya wadde so eɗen e guuri e ɗeɗo leyɗele walla e hono ɗeɗo gurnameje ewa so suka almudo dañi hen caɗele ewa koma Allah walla tan koma Allah faabo ewa sana ɗum ewa caɗele muɗum kañum tan heewi ɗum ɗinde hen eyyi ɗum noon a jarama no feewi wadde en paami tigui rigui e holi caɗele ɗe almudo jogoto en gandi kam to fuɗɗoto foof ko jinnaɓe mum yebade ɗum noon a jarama no feewi eɗen keewi nande e sanɗa holto jangde almudo tolnoto ha wiye sanɗa ewa sanɗa ko ɗum sifa e sifaji almudagal way tan kono jolɗe walla way tan kono daawi ni ewa kañum e nder almudagal he joni en jogui ko wiyete bayda en jogui ko wiyete falqa en jogui ko wiyete santa ewa en jogui ko wiyete fus falqa en anton tan hankkandi ko daawi waɗi kala hen dawal ngal jomum ɓenni a tawan ene jogui kadi inde nde tawoyta toon sanɗa nde yata neɗɗo wiye sanɗa ko tawa wonɗo jangde makko yetti gueɗe tati ene sabubino neɗɗo wiyede sanɗa hen gotel ko jangde makko wonɗo jangde makko ene tolno hay somo famɗi to banggue duuɓi ewa a tawan omo wawi wondude santaji so wona tan kam satuji bani aada en no mbayi hewde caɗele no mbayi hewde caɗele san wonɗo jangde neɗɗo ene tolno ene haasi kam nde yata jangde jomum tolno ɗon fof kam tawa kadi ewa duuɓi ɗi puɗɗima yaade eyyo walla wonɗo duuɓi jomum ene tolno hayso tawi jangde mum tolnaki ɗon hayso tawi jangde muɗum way kono jangde Demba Talel en ni ewa woɗɗoyani ewa kono noon so heeɓi darde tan ewa hankkandi kañum kadi wawi jatede e santaji walla wawi yantinde hoore mum e santaji ngam hurum darde nde jogui nde walla ngam hurum duuɓi muɗum satuji kadi jikkuji muɗum e neɗɗagal muɗum kadi ene wona sababu ewa wiya santa hay sono noon kam yimɓe kam so toujours so gona yeruraɓe tan ene keewi tan hiñodirde kono noon satuji kadi mo Allah loowi jikkuji moƴƴi e neɗɗagal e deƴre e teyre hayso duuɓi ɗi jahani tigui surtout so omo jogui ewa wonɗo jangde nde tolni ewa omo hokke hurum santa e santa kam ko ɓuuri labtude hen tan ko wonɗo duuɓi jomum ene tolno ɗum ɓuuri labtude hen kono noon satuji ne adda e ɗiɗo mbadiji wonɗo gurdam makko wonɗo jangde makko ene tolno walla wonɗo jikkuji makko ene ɗagal makko ene tolno haw wawa wiyede santa kono noon ko ɓuuri labtude hen ko mbiɗen ko to banggue duuɓi to iyo eyyi ɗum noon a jarama no feewi wadde en paami tigui rigui e almuɓe ne jogui e inɗe kewɗe eyyi ɗum noon so tawino ko saago men ɓuuren ɗo junnade kono ha joni eɗen jogui ɗo namde seeɗa hojomaji ɗi kam ina ɓaaƴa no feewi e garten to ceerno so tawi en jawti sanɗa ellimata ko ceerno foti reftude e nde so tawi ko yawti sanɗa yagal ngay foti wonde e ɗum noon holi caɗele ɗe jangguinoɓe ɓuuri jogade caɗele ɗe jangguinoɓe ɓuuri jogade ɓuuri hewde wonde sababu caɗele ɗe fof ko rafi pamodiral so woni hakkude mabɓe e jinnaɓe mum sukaɓeɓe rafi pamodiral so woni hakkude mabɓe jangguinanteɓe ɗum ne heewi addude caɗele eyyo nde wonno suka
kañum haqqille mum a tawan ene faaƴi ene famɗi wawata ɓamde gueɗe kewɗe ɓuuri hande tan ko taw kamɓe fof e potti e hunde wotere pawodiral ne hakkude mabɓe taw kala ko goto hen waɗi goɗɗo ene yaadi hen kono wona ceerno aɗa hokki ɗum yo jangguin yo nehe kono noon so won needi ndi loowi e ɓiye so hooti galle tawi an a yaadani e ɗum anne kadi tawi wonko lowata toon e haqqille muɗum wonko kalanta ɗum so jomum arti toon tan ene heewi hollude caɗele ɗum minen wonko min jii hen ha heewi wonko min jii e ɗum ha heewi suka mbayra ɗum tan machallah ene saɓorno ko jaam yamo wonno ene deeƴno yaha galle waɗa toon dumunna seeɗa tan arta tan artira mbatiji ɗi hay goto famata ɗum aɗa faama ko jinnaɓe ɓe goni ballani mbaɗani hen ballal muɗum satuji taw jinnaɓe ala ko kuccinimo e muɗum ni kono noon jiyamo toon tan o naata toon e yoga e pijirleji walla o jotodirta toon yoga yimɓe woɓɓe ɓe ɗaccidamo hen ɗum ɗon fof fotani wonde ɓiye sa waɗi ɗum e jangde so a yi arti galle machallah fuɗɗi wonko fuɗɗi dañde e jangde e needi aɗa foti toppitade ande mbatta hen hakkille ma sa yi tan ene oño ene woppa lawol ewa anne paltoɗa ɗum e mbiya wata waɗa ɗum ceero ma jangina walla ceero ma jaɓata walla almuɗo janggowo alqur'ana walla almuɗo janggowo kada jaɓa fotani wayde noon walla ko nande hono ɗum ko fati e banggal nede ene weeɓi koya wattu jomum e lawol toujours tawaɗa haalan ɗum konnguɗi ko ene moƴƴe mum ko ene nafa ɗum e kono noon so wayani noon tan jibino en caɗele walla kadi banggal gonkaji ɗi no worani ceerno kañum ko jooɗiɗo ewa ala meccal walla ala boutique ala magasin ewa kañum ewa ko jooɗiɗo ene janggin ewa kam kala kalfinaɗo ko pittali ko fatino pittali bani aade en ewa ko dongal manggal halfina bani aade en koma ñama ma jara ma koltine ma mbattane hakkillaji so tawi noon woni an a hokkama tan a ɗaccidama hen ewa ala ko ballitteɗa walla hay sonno ni an ka joɓeteɗo walla wonko kaldenoɗa aɗa andi ko joɓeɗa walla ko kaldeɗa ko pour maslaha tan an hoorema aɗa andi ɗum ɗo wawa jogade ko joguiɗa ko sukaɓe joguiɗaɓe ɗum wawa jogade ñamdu mabɓe e yardu mabɓe e ɗo ɓe leloto e gonkaji meɗen wuuro manggo ɗo guila e courant enen ndiyam en ha ɗen gueɗe wawa jogade ɗum ko sa wi tan an aɗa yooɓa ɗaccidi hen ceerno ewa a tawan ceerno ko dongal manggal jogui ene wonde caɗele mawɗe yo mbiɗa andi tan mataw waktu o ene waktu o ina ɓaaƴa no feewi ɗum noon jarama no feewi e holi wasiya mo basiytoɗa e jangguinoɓe e ko noonne kadi mbaɗen morlal jiiɗo saabu hanti koko gasi ha laaɓi hol wasiya mo basiytoɗa ɓen jangguinoɓe e hol wasiya mo basiytoɗa jinnaɓe sukaɓeɓe tengti noon e ɓen waɗo ɓiɓɓe mumen e jangde e ɓeɗo fof kay ndindi wasiya goto nde wonno ko haalpulaar heewi wiide ko jolduɓe e laana sago mum en ko woto ko ƴeŋdoyde janguinowo e janguinanteɗo mi sikki kañum en ndendi sago ko yo janguinteɗo o dañ gandal daña needi ko noon foti wayde noon foti wayde yo dañ gandal o daña needi wadde ko kamɓe poti rendude fandare kamɓe poti rendude sago wasiya mabɓe ko adi foof gollal ngal ɓe gollata ngal yoɓe laɓɓinan hen Allah ɓe laaɓodira hen deedi e hakkude mabɓe ɓe mbadda hen kulol Allah e neɗɗagal ɓe laaɓodira deedi kamɓe e koye mabɓe so tawi tan ɓe laaɓodiri deedi ɓe laɓɓini ɓe mbaddi hen kulol Allah ene haasi wone dañete hen eyo ɗo e daɓiɗino gam faɗugol waktu o sana ɗum ko hunde nde ganduɗa ene juuti seeɗa bisimilla e ɗum noon a jarama no feewi e holi wasiya mo basiytoɗa e ɓiɓɓe fulɓe hayso tawi a junnaki ha eyo ɓiɓɓe fulɓe wasiya joganɗen ɗum en ko yo mbattu hakkillaji mumen e koye mum en aduna o weeti hankanti kala leƴƴi ɗi hankanti goto foof aɗa yiya ene yiiɗi immade ene yiiɗi ardade ene yiiɗi wonde hunde eywa enenne fulɓe ni kadi en poti finde hankanti nde wonno neɗɗo wata won tan eywa añani yiiɗa ɓurde añani ɓurede neɗɗo fotani siforade noon yiiɗa ɓurde añani ɓurede neɗɗo fotani siforade noon sa yiiɗa ɓurde kam añ ɓurede so tawi kam Allah hokkanima hakkille yidde ɓurde kam añ ɓurede ewa ko heddi e leƴƴi ko jiyeten ɗo ay surtout enen wonɓe ɗo e wuuro manggo he leƴƴi keddiɗi fof kam de en jii ene tinni ene daari ene jiiɗi wonde hunde ene jiiɗi pirtude hunde enenne kadi yonti hankanti mbatten hakkillaji men e koye men nanggotiren gonen gootum ewa
ƴeewen fandare nde ganduɗa gartam muɗum ene artana en e leñol men ewa liggoɗen nden ɗon fandare ewa beele enenne kadi mbawen wayde no leƴƴi keddiɗi ɗini sama en daɗaka to banggue gandal de en daɗaka to banggue joggugal en daɗaka to banggue ɗeɗo gueɗe ɗiɗi en daɗaka hen hay gotel en daɗaka to banggue gandal en daɗaka to banggue joggugal joni noon to banggue jaggotiral to e to banggue pinal to mi anda toon o kono kay to banggue gandal e to banggue joggal alhamdulillah eɗen jogui anduɓe eɗen jogui alɗuɓe eɗen jogui jandereɓe ni kay joni noon heddi ko so tawi en keeɓi pinal ngal ganduɗa hande yonto o ene muɗum kañum kadi en nanggotiri ewa enenne kadi en ƴeewi pandaje ɗe poɗɗen haɓanade kay ha ɓamta leñol meɗen ewa ɗum himmi sanne eyyo eyyi ɗum noon a jarama no feewi e hol wasiya mo mbasiytoɗa golloɓe Pinal TV e yeeɓiyankoɓe Pinal TV e golloɓe Pinal TV e wasiya min e mabɓe ewa ko yoɓe tinnoɓe muña nde wonno gollal saɗa hen sa yi ewa ko an tan kala hen ɗo ponnoɗa darade ɗo ko goɗɗo fonno darade fof ko an fittoto hen an waddata hen ɗum wona hunde newide a tawan ne waɗi caɗele surtout min kam ko garmi ɗo hanndi ko mi tiñi tan yoga e caɗele enen goodi ɗo e suudu ayawo he ko fati e to banggue ko balle poɗɗe wallitede ɗeɗo gueɗe jahata gaga ballal eɗen mbasiyo ha joni eɗen gueero hono ɓiɓɓe leñol ngol alɗuɓe leñol ngol nde ɓe battanta ayawo ngo hakkille ewa ɓe mbaɗa hen balle mabɓe ewa golloɓe hen ɓe noon ko ma mbadda hen tinnare e muñal e ma mbadda hen tinnare e muñal saabu so aɗa e gollal a yi gollal ngal ewa a hokkaka hen fodde ma walla a walliraka no poɗɗa wallirede ni so renaki tan anni so ɓooyi ɓandu ma ma hen so ɓandu ma ma yo Allah dandu so renaki tan jogoɗa ko joƴƴinde nden noon la budda ɓe mbadda hen muñal kadi ɓe ƴeewa kadi kamɓene kadi laabi ɗiɓe poti rewde ɓe ndewa hen ewa no foti gollirede ni e ɗo foti rewede ɗo kamɓene kadi il faut ɓe ƴeewa famde ɗum ɓe ndewa e ɗin ɗon laabi eyyo eyyi ɗum noon a jarama no feewi e konngol maɗa cakkitol so tawi kadi wonko jinnoɗa ɓeydude hen seeɗa e mbaynoroɗa bandiraɓe yiiɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV ewa konngol cakkitol ko salminde bandiraɓe foof denndangal bandiraɓe yeeɓiyankoɓe e heeɗiyankoɓe Ayaw Pinal TV e ha joni kadi e duwanade denndangal leñol ngol e denndangal kadi renndo ngo e denndangal leydi ndi nde Allah artiranta en jaam e deejre e leydi he ewa nde Allah huncanta en ɗiyeɗo caɗele e ɗiɗo musibbaji e surtout noon ewa caɗele ɗe leñol ngol wondi ɗe yo Allah huncan en ɗeɗo caɗele artirana en jaam e deejre ewa bani aade wawi wurde tan ko e less jaam e deejre tan bani aade wawi wurde bani aade wawa wurde caɗele e musibbaji e hojaji ewa nden noon en ñaagui Allah yo Allah huncana en ɗeɗo caɗele duncana en ɗiɗo musibbaji ewa en calmini denndangal ko golloto ɗo e Ayaw TV guila e ardiɓe ha e directeur uji ha e foof tan debbo hen e gorko hen foof en calmini fof kadi en ñaaguima Allah yo Allah tabitin ɗum yo Allah ñiiɓnu yo Allah nawru ɗum yesso yo Allah hokku en kadi gollude hen ko ene nafa en to banggue gurdam meɗen e to banggue diine meɗen yo Allah hokku en hen kadi gollude hen ko juuti yo Allah hokku en gollude hen ko juuti ewa Allah hokku en naftire ɗum bandiraɓe men e denndangal julɓe ewa ko bandiraguel moon musiggel moɗon ewa Tidiane Yahya Oumar Wane arno yewtidde e moon ɗo ɗiɗo konnguli seeɗa ewa so won noon ko fewirama on e haala he walla so wonko on pamani haala he jaafoɗon gandon ko ko hunde nde wowaka way tan kono fawñade ni kono noon kam jarɗen hen ko ha nafta ewa ha faamo ewa so wonko muusi on e haala on darda yaafuya so wonko feewi hen kadi alhamdulillah en jettiri ɗum Allah en ñaaguima Allah yo Allah naftire en ɗum hande kadi a jarnama no feewi an sohna Maymouna Oumar Diallo a jarama no feewi an e tinnare maɗa e laaɓdiru ma e yidde ma ɓamtare leñol ngol e ɓamtare ha joni e ayawo ngo Allah waɗa hen hunde amin inchallah a jarama no feewi Seydi Wane a jarama kadi e bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV foof beltanimama a jarama no feewi kadi jarore heeride nde jarnotomami saabu noddede noto wona hunde weɓde e saabu so tawi a wiyama ar aɗa wadde yewtere gaccata ko haajuji ma gara wonɓe ɗum jaranani ɗum noon
an jaranima ari e ɗum noon aɗa foti jarnede hen a jarama no fewi kadi hono ma en mbeɓani e janggude alquran gayna wona katante leñol ngol wona hunde weɓde saabu wonni gendiyankoɓe woɓɓe ne tooña on no fewi ɓe mbiya woɓɓe so janggi alquran o tan hanti pular o haaɗiranɓe ɓe mbatta ko eɓe kaala eɓe kakto min nanta somin nandi mamin nodduɓe ɗo so Allah jaaɓi onon pular kono haaɗirok ni e ɗum noon kamɓe kala ɓe jarama onon noon jarama e ɗum noon on jarama yeeɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV en gardi e yewtere men fayande ha ɗo e ɗum noon ko ɗo kaddaten e yewtere nde ha sahaji goɗɗi so hoddir hawri e hojomaji wonno koɗo men ko ceerno Tidiane Yahya Wane e tawi ina yewtidanno e moon miñiraguel moon bandiraguel moon Dewil Diallo Maymoun Oumar debbo mo heelange Allah jarama on jarama so waɗi cuggue caggue perguitte ya foy ɗaɓɓama on jarama inchallah assalamu aleykum wa rahmatullah